E Fouta Media International. Haray jamaa ɗo salminaama, yaafina ɗon e mesbari ko min ñoƴƴi o vidéo maɓɓe, dernier vidéo ko jippinɗon ɗo, ko Monsieur Sadio Bari yewti ɗo. E walla min haray e hakkilanki e o vidéo makko ko yewti ɗo. Piiji goo no ton mesbari. Vraiment, min lan woni d'accord e makko, parce que fii on no mesbari. Si goɗɗo woni leader jo, surtout ko wiya kon fii politique ardagol, faalaaɗo fii laamu. Laamu no ngu wayi, wo no ngu wayi, mesbari. Has ko chef quartier ma walla chef secteur. Si a immike fii mum, ɗa anndi sama kala alaa. Il faut tun daroɗaa darnde on faalaaɗo laamaade. Donc, kono enen ko on to jogi, woni ko jogiɗen ɗo problème, ko buy e men woni jaɓataa ɗo yewte. Ma jaɓataa yewtude, ma haa si no renti goonga kan, jaɓataa yewtude goonga kan ko woni nder ton. E ko Monsieur Sadio Bari yewti ɗon fii 2010. 2010 ko ɗo woni ko perduɗen fof mesbari. Ah bon? 2010. Chance men 90% ko joginoɗen chance. Alaji Sellu ko jogino chance laamagol, ma walla l'UFDG ko jogino chance laamagol 2010. Mi sikka en yaawa heɓtude on ɗon chance hannde kadi mesbari. Ah bon? Mi sikka. Min hakkilan fanduki kin. Kadi noon si goɗɗo woni leader jo mesbari. Wono place ko Alaji Sellu woni ɗon. Kala won ɗon place wonno ɓe yewtir noon fii Côte d'Ivoire, ɓe yewtir noon fii Sénégal. Ɓee ɗo fof on yii rôle ko ɓe joui kon, c'est-à-dire ɓe ƴettu, c'est-à-dire responsabilité ji maɓɓe ɗin, ɓe assumi programme ji maɓɓe ɗin, ɓe darti en tant que leader. Awa noon leader jo mesbari, jogiiɗo wonɗo position ko wano ɓe waɗɓe ɗum ɗo fof woni ɗon, on tigi ronki ƴettude vraiment destin mum, on jogitoo ko junngo, assuma programme ji makko ɗin, yo anndu o perdini hoore makko, o perdini yimɓe makko ɓen. Voilà. Awa ko ɗum woni ko heɓuɗen fee Alaji Sellu ɗo. Kono jooni no jamaa on jaɓataa ɗum yewte. E hoore ko woni kon Alaji Sellu no ko place ɗo, ɓe alaa vraiment jaɓude, c'est-à-dire timminde, assumude programme ji maɓɓe ko ɓe duwa kon. Ɓe alaa waɗde ɗum ɗon, ɓe alaa accitande goɗɗo place on, on arayɗo vraiment mo tanƴini ɗen waaway arde assuma ɗum ɗon. Jooni place on, ɓe mérita, ɓe alaa waɗde ko ɓe haani kon waɗde, ɓe accitata goɗɗo goo kadi ara. C'est-à-dire, occupe place on, ndaaren si on waaway hettude laawol ngol. Ko on problème ko jogiɗen mesbari. Voilà. Fouta Media. Ko on problème ko jogiɗen mesbari. On problème ko jogiɗen. Ay wano Monsieur Sadio Bari ɗo. Il est encore jeune. Ouais. Ko sukaaɓe men ɓen ni, ɓe ɗo woni ko hoolorɗen janngo fii l'avenir, e argo, fii janngol, fii dartanagol leydi ndin. Ouais. Si en heɓii sukaaɓe, eɗen jogii goy politicien ɓe vraiment, suusuɓe reedu en. Ouais. Ko honno woni ko mankiri ɓe, c'est-à-dire ko heɓugol force. Voilà. Voilà. Heɓugol doole. Mi tanƴini wano Monsieur Sadio Bari ɗo, si heɓii doole ɗe Cellou Dalein jogitii ɗen. E way wano Monsieur Sadio Bari, si heɓii doole ɗe Cellou Dalein jogitii ɗen, je t'assure, Mes Bari. Hara no iwi ko wonɗen ɗo. Ɓe assima responsabilité maɓɓe on. Parce que ko ɗum yewtete ñande fof, toori ndin, jonnu toori ndin, moɗo, mi anndaa ko moɗo wondi on wiyetee. Voilà. Kono vraiment, ko ɗo woni ko ɓe malchance, en ndaari wano Ousmane Sonko Sénégal, c'est un jeune. Mais en yii ko ɓe waɗi kon. Koko kaso ɓe yalti, ɓe continue direct waɗugol campagne présidentielle. Voilà. En yii ko ɓe yewti ɗo ko fii Bago Côte d'Ivoire. Général Gueye, c'est un général. Et puis, fof no annduno mo. Mais Bago ɓaari décidi e yii ko feƴƴi kon. Mais jooni no yiltoɗen ɓaawo fii ko men 2010 Mes Bari. Élection on ko waɗata ɗon entre Alpha Condé, Cellou Dalein. E yii no feƴƴiri. Arɗen 2015. E yii no feƴƴiri. Arɗen 2020. E yii no feƴƴiri. Donc, buy e men, ma buy e maɓɓe no faala toujours ko en continue on rythme. On système ko wonɗen depuis 2010 haa hannde ko wonɗen ɗo, buy ko ɗum faala ko en continue. Janngo maƴƴay, hiɗen yawde plan B, Hiɗen yawde plan B. Non, ko feƴƴi ko feƴƴi ko arta ko. Mais en luttata e ɗum ɗo tun, Mes Bari. Il faut tun heɓen leader jo, Mes Bari. Il faut tun leader jo heɓo wawɗo dartade vraiment, hetta, mo heɓi gonga, mo jogi gonga mum kan, o darto e hoore gonga makko kan. Ko watta o waɗa ɗon. Il faut heɓen ɗum ɗon, seeɓal ɗum ɗon hare fof, hare nokku en fokkita. En tout cas, Cellou Dalein do naɓali en hay nokku sina ɓaawo. Cellou Dalein hay nokku naɓali en, Mes Bari, ko ɓaawo yiltiti en. Ko ɓaawo. Parce que a nani, monsieur Sadio Bari ko yewti ɗo kon, c'est clair. Ha si o waɗata, en tout cas, o holli kanko ko ɓernde makko. O waɗay. O wi'i kanko dige hoore makko, si élection arama, c'est-à-dire o piyay Doumbouya ko village natal makko. Donc voilà. Ha si mo andi o heɓoyta. Mais ko ɗum o duwa jogitade ko ɓernde makko, o waɗay. Yimɓe ɓe soutenamo hoɗum. Non ko ɗum woni gorko. So hende kadi so jonnama disposition ji, waway ɗi defandude honno voix ji makko ɗin, o defanday. Ko ɗum ɗon woni tigi tigi on. Naya jonne disposition ji ɗin fof, an famina haray an hiɗa moƴƴi ɓuri aduna Allah fof. En yi Iran ɗo, si tawi no hara kamɓe kadi ko ar innugol, "Mi acci ko Allah, muyɗe Allah." Haray no ɗo ni, haray no hande na kamɓe wonano jaleede. Kono ɓay ɗon no tigi tigi on, hiɓe andi kamɓe tagi Allah lan ɗon no woodi. Ɓe alamo toñude. Ɓe waɗi goɗɗum. Allah lan ɗo waltoto e ɓe hoore. On no sabu mo ɓe provoqué on. Voilà, ko ɗum woni réalité. On woni gorko Mes Bari. Min o point mo monsieur Sadio Bari yewti ɗon. On point so, ɗon tun ko wiwgol ɗon o piyay, si o ɓe yehi élection, o piyay Doumbouya ko village natal makko. On ɗon point tun mi respectimo. Sabu ngon konngol ɗon tun mi respectimo. Parce que ko gorko, ko ɓernde. Doumbouya, c'est un général de l'armée. Monsieur Sadio Bari, c'est un simple civil cadre. Ko cadre jo. Wiyen noon. Et puis politicien jo kadi. Kono heɓi wolde ɗum ɗon ko village natal Doumbouya, o piyay Doumbouya nder ton. Ɗum ɗon tun ko point ngo min jonnuɗo lan ɗo, en tout cas, espoir e fi makko. O ɗo si o ari heɓude place no gasa o waway ittude ko wonɗen ɗo. C'est tout. Ça veut dire kanko tigi mo hooli hoore makko. Parce que goɗɗo nde ɗa yeɗɗa, a hooloto tawo hoore ma, hara koye hoore ko an tigi, bewre ma nde, hoola hoore ma on, ko ɗo yimɓe appuyay ma. Kono si tawi hara ko a wona ɗo puuseede, wona ɗo on no andi gonko ɓen takon, cuucal, honno ɗum ko wondete e mum. Hina ko kopiyete quoi. Voilà. Voilà. C'est ça. Donc, c'est ça, Mes Bari. C'est ça. Monsieur Sadio Bari, o heɓi wiwde, o piyay Doumbouya ko village natal makko. Je t'assure, Mes Bari. Min, ko sifa ɓe yimɓe. Ko sifa ɓe yimɓe mi faala. Min o do ko sifa ɓe weltala. Dartotoɓe. Doumbouya, c'est un général de l'armée. Monsieur Sadio Bari, ko politicien jo. No andi, Monsieur Bari, ko ɗum ɗo e Dadis innuno. Hiɗen mari problème de génération. Ayi, ɓe sukaaɓe laamiɓe ɗo ni, ko génération maɓɓe on wawata ɓe dartade. Ko kamɓe andi konto ɓe fottata. Kamɓe fottata ko makiji. Ko kamɓe honno fotti ko yaasi. Kala no andi ko honto oya ñoƴƴante. Ayi, ɓe fof maɓɓe ƴiƴanan no sofi. Bon, kono si tawi hara, bon, acce jento, men jento on ɗo ni miɗo ko burure ni, kono mi inni mi yaw ko Fouta Media, hawten jentoɗen ko woni kon feƴƴude nder ton quoi. Voilà. Kono himo waawi dartaade Général Doumbouya e laawol ngol ɗo duwangol rewde, o dartomo le kadi. Et puis feƴƴa marsa le kadi. Marsa kadi ko politique. Ko politique, Mes Bari. Ko politique. Ko politique wona jouede. Tout à fait. Kono e wawata Mes Bari duuɓi 20. Duuɓi 25. Pardon, hiɗen arde duuɓi 15, duuɓi 20. Hiɗen dogude nokkure, nokku ngotu, hiɗen amude nokku ngotu, ha joni genal ngal fuɗata ko wonɗen amude ɗon. Har ko ɗon to luttete. Ça sera pas possible. Si tawi woni Cellou Dalein, en andi déjà o tenata, o wawata place makko, ko honno woni ko wawata wadde. En, Cellou Dalein no manque cuuca reedu. Ɗimmitel mum, himo dogi ko leydi makko. tammitel mum duuɓi makko ɗin, naya ɓur ɗum contesté fewndiɗo on. O ɗo tun holli Guinéen ɓe ɓen hannde Cellou Dalein ko wonɗo. En wawata wiide o wata laamade, kono ça va pas être facile, hein. En wawata wiide o wata laamade, mais ça va pas être facile, hein. Min on la wi à 99% Cellou Dalein laamata ko la Guinée hannde kadi. Parce que en o ala ko leydi ɗimmitel mum duuɓi ɗin to wi tammitel mum contesté fewndi ɗon. Quatrième on, ɓe jaɓaali mo hay o resanso. Voilà. Ɗi nden tan tun, surtout nous les jeunes. Au lieu o accita place on pour les jeunes, politiciens ɓe men ɓe o accitana place on goɗɗo ko mo tañƴini ɗen wawa naɓude, hina ɗum ɗon hannde kadi. Ko fii yawgol ƴetta fii problème l'UFDG o vengoya ko justice, ko jooɗotoɗo ha bedon dow lebbi ma hitaande kadi. Ɗum fof sikkuɗa ko honno? Ko waɗugol en retard. C'est pour nous mettre en retard, c'est tout, hein. Ko waɗugol en retard. Mais en tout cas, min Sadio Barry, milan accepti, et puis milan tawti position makko goo. Position ji makko ɗi, surtout ko wi ɗon o piya Doumbouya ko village natal makko. Ɗon on milan wimo bravo. Wallahi milan respecti, milan ɓeydanimo ɗon, milan ɓeydanimo kadi courage. Monsieur Sadio Barry, lan ɓeydanma courage ɗon kadi. Je t'encourage, wallahi. Mais respecti. Merci beaucoup, Fouta Media. Goɗɗo le wowlata fii laamu e ɓaawo stratégie. Ça ne peut pas aller. Wonaa yo on tigi wonu tun tacticien jo sikka marsi. Il y a la différence entre un tacticien et un stratège. Le tacticien, ko yani wo o régulay ɗon. Kono il n'a pas une vision à long terme. Alors que le stratège, piiji goo yanay e makko, jiɓoɗa ke pourquoi il ne s'est pas défendu, pourquoi il n'a pas fait ça, pourquoi il n'a pas fait ça. Hara kanko emo andi que ce qu'il vise va bien au-delà de ce qui se passe maintenant là. C'est ça un stratège. Et parmi les stratèges, je peux compter Monsieur Bah Oury. Oui, oui. Lui, c'est pas un tacticien, hein. Il a été tacticien pour un petit temps. Il a été tacticien en 2016 parce qu'il fallait qu'il parte au plus pressé, se replier d'abord, réunir certains jeunes autour de lui pour pouvoir se refaire une certaine base afin de pouvoir repartir encore dans son combat politique. Mais globalement, ittude ka ɓe wonno droit de l'homme ha hewti hannde, c'est un stratège. C'est un grand stratège. Aray noon bunɗo ko heɗiiɗo. Ko mi sitanta ɗum ɗon, ko fii anndintingol e politique ko mo kala anndi ko faalaa ko waɗude e no faalira waɗirde non. Parce que ɗum no wayi wa ñamaku e ñamaande. Mi nanayno ɓe wi'a wo ñamaku e ñamaande, ko mo kala anndi beru ko gaynata. Mais ce que je peux dire de manière globale à la jeunesse guinéenne et à celle de l'Axe en particulier, c'est qu'il faut voir aussi le temps. Hannde, hannde déjà hanki, hanki, ka tawata non Occidentaux ɓen no wayi wa si tawi ɓe wattani yila e ko woni waɗde kon la Guinée, wonde ɓe yalta e ɓe critica, ɓe condana. Tawi hay on tuma nun muraaɗi ɗin hino laƴi, wonaa fewndo ka tawata ko hocconoran kufu nun fewndi ka maɓɓe, on tigi yaltata ɗo inna dartoto laamu. Immaniiɓe fii laamu yo joue politique ji maɓɓe ɗin ton. Militanjo ko habbira, ko yawgol wotana goɗɗo. Wonaa yaltugol yeeba wonki muɗum pour rien. Et demain encore voir ɓe encourage ɓe ma ɓen, ya yaltu dartoɗa kaari ma oto, haa miñam ma lutti e muɗum, haa baaɗiraawo ma lutti e muɗum, haa miñiraawo ma lutti e muɗum, haa bandiraawo on tigi heɓi ko tampini mo e muɗum, haa mawɓe on tigi piya e muɗum. Tawa ko on ɗon immoto ɗon kañum kadi o yaha wontidoya e ɓe piyaynooɓe ma ɓen, o inna way c'est la politique. Awa nde ɓe waɗa politique maɓɓe on, enen kadi mi anndaa si en ndaarata no waɗiren politique men on nani. Hiɗa waɗde politique ka tawata intérêt ji ma ɗin ka yaadi e oya wo, a yeggitay jooni tampereeji an ɗin wontida e makko. Min kadi miɗo duwa waɗde politique ka tawata ko wondi en ko kartal ngal. Si mi yaltay mi wowla ma ɗum mi revendique fii ma, wonaa hayre mi yaltitata e muɗum, wonaa kaafa mi yaltitata e muɗum. Ko banderole mi woni winndude. Ɗum le kadi ko si laamu ngun jaɓi. Si tawii ɓe inni men faalaaka yiide goɗɗo ka yaasi, ka tawata ɗon an tigiri e hoore ma, miɗo anndi si laamu ngun siifanii ma a diwata. Min simple citoyen jo, ko honɗum duwa, ko courage hombo duwa addude haa mi diwa ɗum ɗon ko laamu ngu wii kon? Aray de ko en anndu piiji ɗin no woni dogirde non. Politicien jo mo mari laawi buy, mo mari jamaa on, mo mari laawi goo. Laawi luttuɗi ɗin min mi alaa haala ɗin ɗon. Goɗɗo yo wowlu ko anndi kon fii muɗum. Kono ngol laawol utilisugol ngol population on fii waɗugol combat mun on kañum. Aray population on kañum kadi no duwa dartude collaboration on e baŋŋe ɗum ɗon. Nani? C'est ce que je peux dire en résumé. Aray non meɗen haani ɗo yiltaade ka ngesa. Min ndaar, min ɗaɓɓita keriyun kun ka wontiri. Min yaha min hippo kadi. Ara on jaaraama, merci. On jaaraama moƴƴa, moƴƴa, moƴƴa. Ara wonaa seeɗa, mi weltike, wonaa ko seeɗa alaa e muɗum. Fotayna seeɗa, voilà. Merci ka chiffre ɗon, a anndi sifa on bonunda. Wano programme ji goo waɗii ɗo, woɓɓe ɓe maayay ka famille ji maɓɓe. Ara goɗɗo susta yawgol hay déclara. Fii wata ɓe fure on kadi confisqué. Ma ɗum an tigiri wata heɓu problème e muɗum, ɓe inna hi ko an encourage ɓiɗɗo ma on a waɗi ɗum. Parce que e yiiɗo piiji buy e tan feƴƴuɗi ɗin. Wonɓe ɓen jaatigi Alhaji en hannde, en yii ɓen piiji buy, laawi buy ɗi ɓe rewni en. En nanay non iɓe wi'a, gaño ma suɓata ka rewna ma. Kono si tawi non giɗo ma on kadi alaa suɓude ka rewna ma, haray ko ya dartu ɗum kadi, giggol mon ngol nani. Voilà. Voilà. A wattana yila huunde e huunde wootere. Ɓe wowlayno fii 400, fii 500, woɓɓe wowla fii 700. Alhaji en tigiri, chaque fois nde no wowla fii njaatigi maɓɓe Alpha Condé ɗo, ɓe innayno RPG e konu mun ngu warani men tel, ya ceci, ya cela. Kono hannde, hannde, hiɗa nanira ɓe on ɗuma, hiɗa nanira ɓe ɗin statistique ji. Il ne parle plus de ça. Ko ɓe woni yewtude fii muɗum ko fii 66 morts. Ɗum ɗon ko fii fewndi ɓen fewndo ɗo. Donc, ɓe alaa yewtude hannde kadi ko ko feƴƴi kon ɗa. Wa si tawi hara, c'est un exercice comptable, quoi. Hara ko en comptabilité d'entreprise. Année feƴƴuɗo wo, exercice feƴƴuɗo wo, on ɗon archivama, bilan tirama, compte résultat yaltinama, état financier waɗama. Hara ɗum ɗon ko waɗugol ka archive ji. Ndaara à partir du 1er janvier kadi ko hikkoto kon ɗon. Jooni ko 66 morts Alhaji woni wowlude fii muɗum, ɓe yeggitino les centaines de morts heɓinooɓe ɓen e tan Monsieur Alpha Condé. Ɓe yeggitino ɓen ɗon, ɓen a nanata innde maɓɓe. Parce que c'est pas arrangeant politiquement pour lui de rappeler cela à son nouvel ami. Aray de, musidɓe julɓe, koye watta yila e ko woni dogdude kon e politique hara, yoro ko sunnorani hecco. Wattane yila. Wattane yila, foti wona seeɗa. Min politicien jo ko mi gaynanta mo hannde kadi ko ƴettugol kartal mi liɓoya. Si tu veux faire une action forte, tu vas t'organiser ça toi-même, tu vas chercher toi-même des gens qui vont t'aider à aller dans ce sens-là. Mais yaltugol ngol, min e juuɗe an ɗen, mes deux mains là. Mi yaha mi exiba hoore am, ma mi encourage miññiraawo an yo yahu exiba hoore muɗum. Ha, min nata jamais, parce que wo en politique, faut jamais dire jamais. Amin ni ja, mi wattata ɗon mais on. Kono an natannan mi wi ja. Il faut qu'on réfléchisse plus profondément à ce qui est en train de se passer et comprendre que dans tout ça, nous ne sommes que des pions pour ces gens-là. Politiciens. Min mi hoolaaki politicien, mi hoolotaako politicien. Grand, salamu aleykum. On hiwnaama ɗon, salminaama. Mi yeɗa hoore audio mon ko jaabi ɗon ɗa kon. E FDG, Min teftaako UFDG, ɓay ko minen jeyi UFDG. Ko Alhaji Sellu en ari parti UFDG, yangi men, bonni UFDG, bonni initiative ji ɗi men jogii, engagement ji, itti gorgoya men e nder UFDG few. Haɓɓidi waɗa e fof yuumiraaɓe ronkuɓe. Minen noon min jaɓantaaɓe ɗum. Donc, tant que ɓe, iɓe ɗon, mi wowlay. Ñande ɓe yehi ɓe hooti galen, ɓe duwaade to wo, duwano parti o. Ɓe ngacca e wowlugol fii maɓɓe, sina jawgol hiwroyooɓe, weltanooɓe jarnde ko. Kono ɓay ɓe wi'i ɓe accata ɗum. Kamɓe tanira maɓɓe en piirdata. Ɓe ɓurtinta quand même, mi wowlay fii maɓɓe. Minen ɗo fof gooto e men jeyaa El Hadji Sellu. Ko kamɓe ƴetti ko jeyi ɓen jogi. Awa, ɓay noon, tant que ɗen jeyi ɗon, ne mari toon geɓal e wowla fii maɓɓe kamɓe halfini. A ƴetta huunde halfina goɗɗo, goɗɗo daro inata wowlu fii on. Ko ronka ma joganaade huunde no hoolorɗaa mo, halfinirɗaa mo noon. Inna wowlata fii on. Neɗɗo so a ƴetti otowal ma a jonni soferjo. Woni noon o wawata yawde ka inɗa yo yaw ɗum. Ko jonnitiraama otowal ngal. Otowal ngal o moƴƴinta ngal, ngal duwa moƴƴinireede noon. Ewa, ara on salminaama ko on teddu. Merci. Lagine ka mi yori kam, mi anndi kala tawiɗa e jam. Enen 66 mo ɗum noon ko depuis quelle année et quelle année? Alaaji woni e wolde fii ɗum. Na humpa anndugol ɗum ka. Voilà, si tawi Alaaji en ko 66 mo woni e wolde, ko yahata 400 et quelque maayi e nder Gine ɗo, ko warira ni fodde RPG avec UFDG. Hein? Si tawi kamɓe ko fii 66 woni e wolde, ça vraiment c'est honteux et ça fait mal quoi. Voilà. Hara noon mi hiwrike ma to. Oui, son nouvel ami, non, c'est son ami de longues années. Voilà. Cellou Dalein, Alpha, ce sont les amis. Ko ɗum si Alpha wanno chef de file de position. Ƴetti mbuuɗi dolle, dolle, jonno Cellou o ñaama. Ils sont foutus de nous, quoi. Ils sont foutus du peuple guinéen. Voilà, men ko ɓe ami gila neeɓi goy. Voilà, c'est nous qui ne savons pas ça avant. Donc, ko ɗum kadi ɓay coup d'état waɗi, Cellou wi kanko e RPG haɗa ɓe gollidude ka. Ah, donc, ɗum alaa ko ɗaɓɓi ko majja. Voilà, ina son nouvel ami de, c'est les amis de longue date. Voilà, ça continue toujours. C'est-à-dire ko Guinéen, ɓay Guinéen fof no hippa wure ɓale majorité. Ko ɗum waɗi, ils nous ont roulé dans la farine, quoi. Ahan. Haray mi hiwrike ma to, yo Allah waɗu jam. Way 66 morts on ko ɓe woni wowlde fii muɗum ko depuis CNRD ari. Ko depuis CNRD ari, ko ɗum ɗon ɓe woni yewtude fii muɗum. Hannde kadi ko ɗum ɗon woni ko intérêt si ɓe dénoncugol. Parce que oɗa hannde kadi ko kamɓe wonti ukkidi junngo e faandu. Ko ɗum ɗon fof ko mi sitanta ɗin exemple ji, heɗe tun communication ji maɓɓe ɗin. Woni ko ɓe wonno sur Télé Sud. Sur Télé Sud, haa no woniri ni, communication maɓɓe on à l'endroit des militants ma ɗum sur d'autres médias, ko 66 morts ɓe ɓen ɓe woni yewde fii muɗum. Voilà. Ari ko sur Télé Sud, il avait parlé d'un chiffre de 33. Voilà. Sur les 4 ans là, fewndo ɗo, selon son compte, il est à 66. Donc, c'est sur les 4 ans du CNRD qu'il est en train de parler de ces 70 là. 66, pardon. A waawi heɗaade yewtere maɓɓe nden au lendemain de son non-recensement en Côte d'Ivoire, yewtere nde ɓe waɗunoo nden. Miɗo ɓuri tun e tanƴinaade ɓe évoquuno ɗum ɗon. A waaway heɗaade ko ɓe yewti kon ɗon fii 66 morts en se plaignant. Plutôt que de comptabiliser au moins ceux d'avant et ceux de maintenant, il parle seulement de ceux de maintenant là. Ko ɗum waɗi, so a darike fii politique wariima ma ɗum fii politicien jo wariima, ah, aray c'est ton choix, eh. Ko ɗum woni toon. Min ko mi gaynanta politicien jo. Mi walliima haala. Ma ɗum mi walliima wotangol ma. Kono yawgol mi nannga ɗimmoojo an Guinéen jo, o kole à cause de toi. Non, non, non. Si mi waɗayno ɗum hanki, Hannde mi wa expérience beru ko mi heɓi kon wawata lan permettude hannde kadi yo mi waɗu les mêmes erreurs. Mi yamirta noon kadi miñiraaɓe men ɓe yo continue yeebugol wonki maɓɓe, eux, notre avenir de demain. Pour quelqu'un qui, bon, disons-le clairement, n'assume pas ses engagements, n'assume pas ses ambitions. Il n'assume pas du tout. Voilà, hiɗe renti hay entraîneur ɓe ɓen. Hay entraîneur football, si tawi o waɗi ɗo, o ƴetti défaite njano, o aray kanko tigi ɗo innano, hay so tawi responsabilité joueur ɓe ɓen, supporter ɓe ɓen no wawi yiwde toon, ma ɗum onon pression. D'abord, le premier responsable, c'est moi et j'assume ma part de responsabilité. Voilà, et c'est ce qui a d'ailleurs fait le succès d'un certain Mourinho. An sa woni entraîneur jo, kono victoire on ko an, défaite on ko ɓeya woni wakkilaki. Ha, ma ɗum ko adversaire on woni ko tawatayno añuma. Haray là, c'est complexe aussi, c'est compliqué. No acciren ni tesa. No, andi, no. Ɗon hari on tino waɗno ɗo pause um, no ko borure ɗo ni. Min tiyo mi ye yaw jentoɗen ko en woni feƴƴude ko Fouta Media seeɗa, sendoɗen. Haray, on tigi accitay o woni. No, andi o in ɗumannagol, ƴettugol on no tuma wo ɗaɓɓugol ɓe 10, doga responsabilité mum on. Hi? Ɗum ɗon wawata continuerade non. Yimɓe no duwa ekkitagol, assimugol responsabilité on. Waɗa ko on no ko yimɓe faala kon, ko ɓe halfinma ko ya waɗu, ma ɗum acca goɗɗo goo ɗumannoto. Hi? Hara na, bon, barugol tu yimɓe ɓen. Hi? Hara a watta, a accata woɓɓe goo kañum kadi waɗa. Haray men acciti on. Haray mi yetto, mi yetta famille on. Menen ɗo ni ko fewndo ko vacances civil. Meɗen ko Buruure ga, o yi Buruure wingil. Meɗen ko Buruure ga, tumbo Buruure ga. Voilà. Ok, merci beaucoup.